jam woni he moɗon musidɓe fulɓe. Musidɗo moɗon SECO UMARO SALL ariɗo kadi he o meɗen programme biyeteɗo ko kewi. Programme men han o non ko gaddangol en dewtere meɗen wiitede taro koyɗi, ɗum woni ko koyɗol firtata. Koyɗol dewtere noon nde ganduɗa baɗɗen ɗum koye pular, ko dewtere pular baɗɗen ɗum gila noon ko ɓooyi, sabu baɗɗen nde ko gila e 2010, ɗum woni gila e hitande guluje 2010. tawi noon ko min musidɗo moɗon SECO UMARO SALL waɗi dewtere nde. Joni noon woodi musidɗo meɗen kadi toriɗo, hewɓe torima kono enen mbaɗa torde musidɗo meɗen baɗiraɗo meɗen debbo giɗo julɓe sikki ala toriɗo kam fi ha deftere nde kala nde wawe naftorede taw ko piiw naftorinde nomi eto mi watta nde he ɗere nde woni nde ɗo yonde koye ɗerewol, kono mi eto mi watta nde he ojoji. Ko ɗum woni musidɗo meɗen debbo baɗirawo meɗen tedduɗo mo ganduɗa kala ko hoorejo ɗo he nder radio meɗen, radio Capital Pulago, walla e nder association meɗen jaati, association national Capital Pulago Guinée Bissau, biyeteɗo Nene Galle Mane Balde to Allemagne. ɗum noon Nene Galle Nene Mane Balde salminama, a jaɓanama kadi torne nde ɓayde toriɗa ko fi ha piiw naftoro, kono leɓe jangi janggani taw wawa famde ko haala e koyɗi he. Joni noon enen puɗɗo dewtere meɗen nde wiite ko taro koyɗi. Arabeɓe mbiya ɗum tabiru ru'ya, enen fulɓe mbiɗen taro koyɗi, ɗum woni firto koyɗi, walla mbiyen manditore koyɗi. ɗum fof ɗi windi he dewtere he. Mbiɗen ko musidɗo moɗon SECO UMARO SALL kaldoɗo e moɗon o woni ko waɗi dewtere nde gila e hitande guluje 2010. En daɓɓintinto noon sabu eɗen gandi audio jaɓani jaɓata nabde ko juuti. Ɗum waɗi en daɓɓintinto toɓɓere yonde garɗen e ko ma daɓɓinɗino en muɗum. Ko yiɗi koppi musidɓe tedduɓe, enen puɗɗo mbiɗen dewtere nde haybi ko he koyɗol. Hokko noon addata koyɗol, ɗum ko lamdal giddigal he dewtere he. Hokko addata koyɗol musidɓe tedduɓe. Enen majja ko addata koyɗi, kono en majjaka wonde timtimol ngol jiiten dow asamani, ngol arta ɗo ƴiwonde ala, en meeɗa ɗum yiide. Firti ko kala no balandi men wayi, kala no balandi meɗen wayi musidɓe am tedduɓe, ko noon kala koyɗi men ciforta. Firti ko heewi he koyɗi jibinte ko he miijoji, jibinte ko he kulol, jibinte ko he cuusal, jibinte ko he ɗaminare, e ko nandi hen, e ko nandi e ɗum, e ko nandi e ɗum. Palɗen ɗo wiide ɗi koyɗi ciforiɗi ndani, ɗum woni ciforiɗi ni keɓantake firo, sibu ɗi batta ko e miijoji ɓoli, ko e miijoji ɓoli. Koyɗi kewɗi ɗi garta ko e miijoji, anani, ko e miijoji. Si a laari ɗo joni ɗi baata majji koyɗi ɗi baata mbiɗen kono kaba ni, kaba danejo ɓolo. Bojjugol mbo makko kaba o ha mbo wojja, walla ha mbo bulɗa, walla ha mbo wano nete ni, ɗum fawi ko hunde waɗande he nder kaba he ko. Firti ko koyɗol tan hoore muɗum, ko koyngol ngol hoyiɗo ngol woni hoore maggol ɗo. Eyi, ko addata ha ngol jogo hunde nafoore, walla kulol, walla cuusal, ko hunde hoyɗande he nder muɗum ni. Paale ɗen wiide ɗo joni musidɓe tedduɓe, si gaynako hoyɗi nagge ɗi riiwa ɗum, makko noon kombo gaynako mbo hoyɗi nagge ɗi riiwa mbo, hombo wawi firtande mo ngol koyɗol? Hay goto. Si jokkoɗo machine hoyɗi ɗin seeka bagi, hombo wawi mo ngol hoyɗande, hay firtande? Hay goto. ko mo ñalluno wadde ko, walla kombo dawno, walla kombo hirno wadde ko ɗum mbo yiiɗo. Si cubballo hoyɗi ɗin nanga liɗɗi o kala, hombo wawata mo ɗum firtande? Si labbo noon hoyɗi ɗi lesa leɗɗe, on kala hombo sowona paalaɗo aybinde hoore muɗum, hombo wawata hombo wawata ɓe firtande koyɗi maɓɓe. ɗum waɗi en tawat koyɗi ciforiɗi ni no kalduɗen ɗo ni, ceerno ƴoƴɗo jaɓata firtande ɗum goɗɗo.
ko ɗo non addani en feccude koyɗi ɗi ha e nayi enen pecca koyɗi enen pecca ɗum ha e nayi goo koyɗol duttotongol he ɗoygol ko yi'ano he pinal ɗum woni ko jinoɗa he pinal ko ji'oya ɗum jemma ɗenƴitoɗa walla koyɗira ɗum noon ɗiɗi koyɗol kollirgol piiji celluɗi enen gandi nulaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam no Allah yirum e juul e makko hisna mbo holliri e jewte makko wonde koyɗi tawa ko e ɓure annabagal tati biɗen koyɗol madirol ko arata ko foti wattanede yila ma ittane sada ɗum kadi ɗi wodi he koyɗi koyɗol nayaɓol en mbino ko nayi tan kono ko majji joyi koyɗol nayaɓol ko koyɗi tinegol ma koyɗitagol koyɗin tinegol ma koyɗitagol ɗum kadi enen gandi hoko woni koyɗin tinegol hono ko woni koyɗitagol koyɗitagol ɗi ara e debbo koyɗitagol e ara e gorko eyi koyɗitagol ɗi ara e debbo koyɗitagol ɗi ara e gorko hoyɗita ɗi renda e façon e hono gorko hoyɗa ɗi renda e debbo hoyɗa ɗi renda he gorko goto ɓe yo kala fina tawa kala e nder comci muɗum e nder gude muɗum he ko gonga rendino he nder koyɗol he rendino he debbo kono ngol koyɗol kadi battina kala wonta sobeyi e nder gude he sabu taw gude ɗe ɗi celbi ɗin ton kala koyɗol ɗenƴinogol ko wayno kiiɓo ngal nanga neɗɗo ɗin piwɗin ton musidɓe tedduɓe e ɗe piiji joyi woni ko peccuɗen koyɗi ɗi joni noon enen jaha joni naten he bindanɗe he musidɓe tedduɓe en cifima ɗo ko wiite koyɗol en mbawata haalde koyɗi ɗi yimɓe taw gandata ko koyɗi pirti ko jiɗɗen wiide ɗo joni si en teskitima kaɗo haala piyu ko kalɗen ɗo ko en gandi yaati biɗen nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaati sifima ɗum en paami yaati koyɗol ɗi tawa he ɓure annabagal en jejitani koyɗol garnogol e annabi Ibrahima ɗo jomiraɗo yamiri mbo no mbo hirsu ɓiɗɗo makko mbo waɗa ɗum layya ɗo biɗen annabi Ibrahima ɗo en mbi'i ɗon heddiɓe piw enen gandi ko addi ha han so julde layyaji enen mbaɗa enen kirsa layya ko ɓaade Allah hoyɗinino annabi Ibrahima no mbo ɓan ɓiɗɗo makko o Ismaila mbo hirsa ɗum mbo layyo ñande julde layyaji ɗo mbo wallinno on ɗo ha mbo immini mbo haalni on taw mbo wi on Allah yamiri kam e koyɗol no mi hirsuma on wi mbo wat ko Allah yamiri mako on waali ha gasi ha mbo immini laɓɓiki Allah jippini bewari ndi baldi ndi to dow asamani to ɗo e ko laɓɓiki yottoto dande ɓiɗɗo makko nde hawri bewari ndi jippima ko ndinde baldi ndi jippima ko ndin baldi woni ndi jamira ɗen musidɓe tedduɓe no en mbaɗat e layyaji meɗen yaati wona koyɗol yo fijirte joni noon koyɗi ɗi en nabrat ɗum he no alkule ɗe balori ni ɗum woni no lettraji ɗi baliri ni A B C D no haari no yotto ko noon ballinirten so en gari e A ɓay ko ɗon mbiɗen puɗɗoɗen angiri ko wiyete angiri ko lati woɓɓe mbi lati woɓɓe mbi angiri noon si a yi ɗum musidɓe tedduɓe si a yi ano wisi e angiri e koyɗol a yi ano wisi angiri ma ano wisa angiri woni ko an wisi walla ko a wisa musidɗo ko denka Allah mawka woni ko arta he maɗa denka Allah noon kan ardata ko kaɗangol ma bonande mawde arannode he maɗa kono noon si koyɗuɗa ko ano yari angiri ndi ɗon firtata ko wooda he terɗe maɗa he ko muusima ko wiyete tergal ko hunde he ɓandu woni koyngal jungo becce ɗuma ko ɗan wooda ko muusima he muɗum en kaali angiri enen kala ko wiyete annora ko foyre wiyete foyre ko lumière ko hunde ɗo huɓɓa
siko foyre lewru, siko foyre nange, siko hunde pacam hubba, siko jangol hubba, kala ko hendini on ko dum wiete foyre. Sa yi dum jemma firti ko daadere he ngalu wiete ngalu ko kebal he ngalu dum woni daadere he ngalu ko ganduda tajodirta musido am teddudo ko hunde dumotonde e maada. Jehen e alkulal B, lettre B, bien bantaraje wobbe bi puloku, bantara ga fuladu to fuuta tororo wi a puloku. Foti non ayi gesa taw ayi e koydol maada ayi gesa bantara musiddo am, woni non ko ayi gesa ba walla bangdon nyamda don, firtata ko dole de an koydo o de kebara, dole bimi de an koydo o de kebara. Dole dum woni sembe gila to goragu he dewgal ha e firtu arsike kadi jaajdo dum kadi ayiya dum musiddo am teddudo. Ha jon hebe jehen bagi, sayi bagi ayi dum e der koydol dum adda basal he cadele, sabu yigol bagi wana ko welanta koydudo. Enen e lettre B he ha joni dum woni alkulal B, jehen he boulasha dum woni biscuit ko jakkete ko. Yide boulasha yide biscuit non firti ko lawol jungol e yaajende to bangi arsike. Enen ha joni alkulal ba dum woni be biidem baba, sa yi baba maada yide baba he koydol firti ko weltare si tawi kay mbon wuuri. Si woni non ko mo maydo musiddo firti ko jertingol, hoko wiete jertingol, firti ko tinnugol makko arata he maada, tinnugol ma hoko arata baba hebanade cadele garodi e maada. Ha joni e alkulal be jehen to bobo, wiete bobo, enen fuladu biidem bobo, to fuutatore en ben ton ha murtani hammali ben bi tiggu. Yide bobo he koydol firti ko humto haajuji, humto haaju jaawdo non, kala ko dabbanoda ko humto mum haaju jaawdo. Ha joni e alkulal ba don e lettre B, sa ayi bappe ko wiete bappe ko kurinding, ko wiete kurinding ko pittol to wobbe ko non biita. Yide bappe di bitti dum ayi bappe o dimma bitti ma sa dampu siko dampir hedi di siko longodi di kala ayi tan dimma bitti firti ko musiddo, firti ko jaggidede e debbo, jaggidede e debbo janano mo daganaki dum walla nangede e guykali walla no den ni cadele dum yaati wona ko welanta koydudo. En gari to lettre hono lettre C, gapular bi tan ko ce en jigol cukalel he koydol. Haaldude he cukalel he koydol firti ko hare, haysi a dadi hare nde a dadata wonde seede nden hare. Enen e lettre ca jehen to caabije, wobbe bi coktirde, enen ga fuladu caabije fuuta en to bi coktirde. Memde caabi goto he koydol firti ko a hebat muusu bandu. Memde caabije didi ma ko buri caabije didi he koydol firti ko arsike mbo ganduda mbo a tampanani ete kala tawti kala ko arsike boyodo he jungo maada. Enen jaha e lettre D dum woni alkulal da, dundu ko wiite dundu ko ladde heccere ladde ni, jigol dundu non firti ko cadele laamu, hare ma gere yesoɓe laamu leydi. Se jahi ha joni e ngal alkulal D da woni lettre D, jigol domoru, jafɗon jigol domuru, ɓe to bi'a domuru, ɓe ga bi'a domuru.
yiide domburu noon he koyɗol firti ko gaño sindu dogima. Eyi domru yigol domru si firti ko gaño ho noon ndu dogima e koyɗol he han. Eyi bi'en kam ko yi ko gaño, si noon ndu dogima he nder koyɗol he ko gaño ma ganda dogima ɗon. Si ndu dartimama ko gaño dartima ɗon musidɗo. Kala no badduɗa e mayru ko noon baddata e o ma gaño. Ha joni enen jaha e lettre D ɗum woni alkulal da. Enani koyɗugol dumtugal ko wiite dumtugal to Fuuta Toro ɓe mbiya ngori, to Fuuta Jalo ɓe mbiya donto ngeri. Yiide hare dontuge firti ko hare nde rewɓe gaddata hakkunde yimɓe. Jahen to letteral ɗa gigol ɗerewol ɗum woni kayitol. Yiide ɗerewol foti ko bindagol ma windaka, kayitol bindagol ma ngol windaka, firti ɗum ko firtata ko ɓamtare yirhende heder yontere tan, wodat évolution ɗum wodat ɓamtare nde jiiɗa jarugol yeeso, désenvolvement. Kono noon ceggol ngol kayitol ngol kayitol ceggol ngo kayitol gotol jiiɗa a seekingol walla ta kewɗi ɗiɗi ceeki walla ko an seeki walla woɓɓe ceeki, firti ko sonko. Se mbi sonko ga fuladu koko addata hare ko to Fuutankoɓe biyata ko duko. Jehen e lettre e alkulal F. Alkulal F ɗum woni fa, jehen he fabru. Yiide fabru firti ko ɗayni, ko wiite ɗayni woɓɓe biya ɗum punti. Ɗum woni jamfa cuuɗika ñeengtoroka noon. Ñeengtoro ko doy artata yawata hattinande ɗum. Enen jaha ha joni e lettre F ɗum woni alkulal fa. Feerade ko wiite feerade ko opération sekede reedu walla koyngal ɗo musanno fere. Enen mbiya ferede ɗum woni feerade. Feerade he koyɗol firti ɗum firtata ko koyɗol moƴƴol, sabu ko ɓural mawngal, kadi ko faabo Allah mawngo wonante neɗɗo, sabu enen gandi hay neɗɗo celluɗo o so feera nyawɗo o so feerama ko jam ɗaɓɓa ɗon. Gento alkulal ga ɗum woni lettre G hono G. Lettre G o galle koyɗa galle kono galle o on dirto, on ɓosa, on yaha. Si a yiri noon fitti ko ɓittere hippotonde jooma on galle ɗon. Ma jooma o walla koɗɗo jaari he nder galle o ɓittere arana musidɓe tedduɓe. Garen e letteral ja ɗum woni alkulal ja ɗum woni lettre J. Jiiɗen jaygol ɗum woni yiite. Ɓe ga biya jaygol ɓe biya yiite. Jiigol ɗum ko caɗele walla nangal si woni bom a yi calɗi ma ƴulɓe ɗi taƴa ɗi leerto ɗum woni ɗi fukko. Ɗum musidɓe tedduɓe wona koyɗol moƴƴol. Ɗo e o lettre J enen dertina ɗo ngol ɗo lefol ɗum woni oɗo ojo puɗɗitoɗen ha joni e lettre J oɗo puɗɗiroytoɗen ha yimɓe bawa jokkodirde dewte nde tawde taƴodirani. Biɗen addanta on ɗum ko musidɗo moɗon SECO UMARO SALL hono Cheikh Oumar Sall ɗo radio meɗen radio Teftal Pulagu Guinée Bissau.